Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bandiraɓe julɓe, bandiraɓe kalen dina min e pular, on calminama, on beltanama. Hande jiɗɗen haalde koko fati e gondigal hakkunde ɓen ɓe ganduɗa ko resodirɓe. Njurum poɗɗo wonde ɗon o e ballodiral poɗɗo wonde ɗon, muñal poɗgal wonde ɗon ngal ha tengti e worɓe ɓe. Nde wonno eɗen gandi gorko woni kilifa, kono kañum foti ɓurde muñde. So tawi muñal ko temedere capanɗe jeetati ɗi ko gorko foti wadde ɗum. Ari e yewtere waji goto ari e Seydina Umar, omo waddi e joom suudu makko, omo ari kalmisade ɗum e Seydina Umar. O tawi debbo Seydina Umar ina duka e Seydina Umar, ina haala kala hunde ha ina joofom peɗeli. Seydina Umar na turini deƴƴi, debbo o haali ha gayni. Seydina Umar wimo a gayni? O wimo aha. O wimo a jarama. Waji o wi jam Seydina Umar, an ndeke ka tappet, an minen miɗen kulma to boowal, kono ndeke ko ni mbaɗeteɗa e galle ma. O wi on deƴƴu deƴƴu, oɗo so tawi min ɓornima ko laaɓi ko kanko, so tawi mi ñaami ko kanko, so tawi mi dañi ɓiɗɗo ko kanko. O jibinanami ɓiɗɗo o tampere muɗum lebbi 9, omo waɗi e reedu makko ngati were e tampere fof. Ñande inde yonti heɓte e jungo makko, mi totte inde nde e yettode nde. Wadde oɗo kala ko yiɗi yo haal, kala ko yiɗi yo haal. Debbo koko muñante, muñanen rewɓe ɓe, kokken ɓe teddugal. Seydina Nela sallallahu alayhi wa sallam wi kala gorko mo jiiɗa debbo mum ina wawi ɗum, so yalti e bedda kañum wawi worɓe. Kala gorko mo jiiɗa wawi debbo muɗum, worɓe mbawi ɗum, so yalti bedda. Nde wonno kala tedduɗo ko rewɓe mbawata ɗum, kala mo ganduɗa ko neɗɗo jasɗo kañum wawata rewɓe, sabu kañum hersani hoynude debbo mum. Te rewɓe jiiɗa koyeram kulitan ko koynowo ɗumen. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali muhammad wa sallim. Wadde jurmoɗen ɓe Allah waddi en ɓe, jurmodiren e mabɓe, kamɓe jibinanta en ɓiɓɓe men.